Duɗal Pulaar Ɓaleejo Sammba. Ñande njeslaari 28 siilo 2025. Winndannde 20. Mbinndaaka. Ngam winndude mbinndaaka ina jojji nde pawten ɗum e ɗee doge tati. Ay, ɗee ɗoo, so en nanii ene jojji tan, firti ko huunde hatujinaande, huunde sohlaande no feewi. Ene ɗeɓi waɗɗaade ni. Ɗee ɗoo doge ngoni, goo, ngardiindi walla ngardiika. Njaacinirka, ɗiɗi. Tonngirka walla tonngol, tati. Jooni noon ngarten e rogere adanere nde. Woni ngardiindi ndi walla ngardiika ka. Ngam winndude ngardiindi, aɗa waawi rewde ɗee toɓɓe. Firti so en ndewi heen, en waawi to sellata ni, kono kam men ɓado e ko njiɗaa ko. Toɓɓere adiinde nde, ardinde miijo huuftodinngo faatungo e loowdi winndannde nde. E woni no mbirɗen ni, aɗa anndi tiitoonde ma nene ko ngaandi, aɗa anndi ko poɗɗa winndude ko. Sa heewi arata koye naamndal, tiitoonde nde arata koye naamndal. Tawi ko aan yiɗi winndude noon, aan addat tiitoonde ma, aan addat wittooji ma mbittoya. Jooni noon, ko mbittoɗaa ko e tiitoonde ma fof, aɗa anndi ko woni, a arat ngadda ardinde miijo huuftodinngo faatungo heen. Ay, ko njiɗɗaa winndude ko, e honno yoge moɗon, machallah, mbaɗini en. So en ƴeewi, ay, caktiiɗo arde ɗo tan, karalla kese ko radio télé, ay, o waawno wiide karalla kese, so en mbii karalla kese, mataw en kaali geɗe garɗe e meɗen ɗe en nganndaano ko ɓooyi walla ko taaniraaɓe men nganndaano. Ina heen ko wayno radio, télé, téléphone, ordinateur e ko nanndi heen. Ko yeru tan ndokkuɗen. Ewa, ɗee ɗoo geɗe eɗe jogii nafooje, en mbayno kooƴe. Kono kadi kala ko waɗi nafoore ina hasii walla waasata taw bonannde ina yiytee e muɗum. Men ngar haalde ko fayi arde, huunde e nafooje ɗe ndañten e karalla kese walla bonanndeeji ɗi keɓeten heen. Ay, ɗum woni ardinde miijo ngo. A haalni yimɓe ko njiɗɗaa haalde ko. Neɗɗo so tawii ɗo tan ene waawi faamde ko njiɗɗaa ko. Ko njiɗɗaa haalde ko, hankadi omo anndi. Ndeen o ɓurata softude. Ɗum ɗo ko rogere himmunde. Rogere nde holliti neɗɗo mbele winndannde oo ɗoo ene jari jokkitde walla jaraani jokkitde. Neɗɗo so tawii ɗum weli ɗum tan, ene heewi jokkitde. Ƴeewen tan nder defte, so tawi deftere nde fuɗɗiriima wiide en so a janngii ma waaw celluko, ma waaw taro, tolno goo e tolno ɗiɗi tati fof a ɗigginde ɗum. Ewa, celluko alaa heen ko humpata ma hankadi. Deftere waɗi noon, hay so ko fenaande, ndeen deftere newataako, ko neɗɗo ma wallite. Kono deftere nde so wii noon, aan a softat e janngude. Deftere ara kadi wiima, ay so a janngii ɗum, kala ko faati e taariik fulɓe ma anndu, hay dara humpataama heen caggal hannde. Hankadi hay so ko fenaani, aan hankadi aɗa waawi softude no feewi e tarde ko woni e deftere. Waɗi ɗum kañum woni ngardiindi walla ngardiika ka. Kala sahaa ardinde miijo huuftodinngo faatungo e loowdi winndannde ma nde, njiɗɗaa winndoyde nde. Ewa, ɗum ko toɓɓere wonde fuɗɗoraade naamndal walla konngol maaningol. Ay, heen sahaaji neɗɗo ene waɗa, ene heewi fuɗɗoraade naamndal. Holko saabii ɗum ɗo? Eyi, holno ɗum iwirta, holno ɗum woniri, holno ɗum waɗiri tan en haala. Ko lowre nde yiɗi haalde nde, o addi heen naamnde keewɗe, ko adii ko mo naata heen. Ewa, caggal ɗum, o wii mo are jaabtaade naamndal heen kala. Ewa, ɗum woni ngardiindi makko, woni waɗi ɗum noon kadi fof ene sella. Ewa, sahaa kadi konngol maaningol, aɗa waawi addude pulirewal. A yeru jooni, en waɗi ganndo gooto wiiɗo, laylati renndo bonnaani yimɓe ɓe, yimɓe ɓe ko bonnooɓe laylati renndo ara sumside ɓe. Ayi, ɗum ko, mbiɗa waawi winndude ɗum, ganndo gooto wii, walla hakkilanteejo gooto wii, walla miijiyankeejo gooto wii, laylati renndo woni réseaux sociaux, bonnaani hay gooto, yimɓe ɓe ko bonnooɓe laylati renndo sumsi ɗumen tan. Jooni noon mbaɗa heen naamndal, mbele ko haala ko ene goongɗi? Holno ɗum laatortoo? Eyi, hol dalillaaji tabtinooji haala makko ka? Walla oon ganndo holko yiɗnoo haalde? Ɗum ɗo fof ko konnguɗi, hankadi ƴaaŋorɗi, ngonka naatde. Ɗum woni ngardiindi ndi. Wiide en so a janngii ma waaw celluko, ma waaw taro, tolno goo e tolno ɗiɗi tati fof a ɗigginde ɗum. Ewa, celluko alaa heen ko humpata ma hankadi. Deftere waɗi noon, hay so ko fenaande, ndeen deftere newataako, ko neɗɗo ma wallite. Kono deftere nde so wii noon, aan a softat e janngude. Deftere ara kadi wiima, ay so a janngii ɗum, kala ko faati e taariik fulɓe ma anndu, hay dara humpataama heen caggal hannde. Hankadi hay so ko fenaani, aan hankadi aɗa waawi softude no feewi e tarde ko woni e deftere. Waɗi ɗum kañum woni ngardiindi walla ngardiika ka. Kala sahaa ardinde miijo huuftodinngo faatungo e loowdi winndannde ma nde, njiɗɗaa winndoyde nde. Ewa, ɗum ko toɓɓere wonde fuɗɗoraade naamndal walla konngol maaningol. Ay, heen sahaaji neɗɗo ene waɗa, ene heewi fuɗɗoraade naamndal. Holko saabii ɗum ɗo? Eyi, holno ɗum iwirta, holno ɗum woniri, holno ɗum waɗiri tan en haala. Ko lowre nde yiɗi haalde nde, o addi heen naamnde keewɗe, ko adii ko mo naata heen. Ewa, caggal ɗum, o wii mo are jaabtaade naamndal heen kala. Ewa, ɗum woni gardien makko. Ene waawi waɗde ɗum noon kadi fof ene sella. Ewa, sahaa kadi konngol maani ngol, aɗa waawi addude pulirewal. A yeru jooni, ene waɗi ganndo gooto wiiɗo, laylati renndo bonnaani yimɓe ɓe, yimɓe ɓe ko bonnooɓe laylati renndo ara suusude. Ayi, ɗum ko, ɓe waawi winndude ɗum. Ganndo gooto wi, walla hakkilanteejo gooto wi, walla miijiyankeejo gooto wi, laylati renndo woni réseaux sociaux, bonnaani hay gooto, yimɓe ko bonnooɓe laylati renndo suusi ɗumen tan. Jooni noon mbaɗa heen naamndal. Mbele ko haala ko ene goongɗi? Holno ɗum laatorto? Eyi, hol dalillaaji tabtinooji haala makko ka? Walla oon ganndo holko yiɗnoo haalde? Ɗum ɗo fof ko konnguɗi, hankadi ƴaaŋorɗi, ngonka e naatde. Ɗum woni ngardiidi ndi. Ay, wadde ɗum kadi oɗon mbaawi artinde ɗum e kala sahaa, so en mbelaama ngardiidi meɗen ene yuɓɓo, ma ɗum wallita en. Ewa, eɗen mbaawi kadi waɗde meftande walla jubbande e loowdi winndannde nde. Ayi, ɗum kadi ko toɓɓere, ɗum woɗɗondiraani e toɓɓe ɗee ɗo. Meftande tan kaalaa heen seeɗa ko jogorɗaa haalde e nder winndannde maa nde. Aɗa waawi ɗum waɗde kadi ngardiidi. Ayi, joofaade ko taroowo jogori naftoraade so tarii winndannde nde. Ɗum kadi woɗɗondiraani hannde ko mbiɗen ko ayi. So a haalii ko meftande walla jubbande walla addi miijo huuftodiingo e winndannde maa, firti taroowo ene ɗamini wooda ko faami e jaatinirka maa ko jogorɗaa haalde ko. Ewa, so a waɗii ɗum haa parii, a accat yolde, woni a waɗat taƴere, taƴere hankadi, holliti wonde a parii e ngardiidi, walla ngardiika. Naatnaa geɗel ɗimmel ngel biyetee jaatinirka. Ɗoon ko jaatinirka ngonɗaa ko yaajinaade e ko kaalɗaa ko dow, ko mbiɗaa ma haalan yimɓe ko, ko mbiɗaa ma rokku ko. Ɗum ngarɗaa yaajitinde ko ndeen lowre naatata. Wadde toɓɓe muɗum ko ɗee ɗo kañum. Naatde e lowre winndannde nde dow mbaadi njuɓɓudi. Saɗa naata heen noon, a naatat heen mbaadi njuɓɓudi, wona ene naatata ni ene soofi. Ngar tan mbi karalla keso ko bonannde mum ko ɗum ɗo, walla moƴƴere mum ko ɗum ɗo, aɗa anndi ɗum. A naati heen kono mbaadi ndi ɓuraani yuɓɓude. Ayi, aɗa waawi wiide, ko neɗɗo yeddi yeddi fof kam, waawaa yeddude nafooje karalla kese. Jooni noon, naata heen hankadi, ngona e haalde hankadi ko mbiɗaa aɗa haala yimɓe ko. Ewa, ndewa toɓɓere wonde, wadde winndannde nde e mbaadi taƴƴa, ɗum kaalɗen feli, ina hattini. Kesɗen noon, kala taƴel foti ko tonngude miijo e winndannde nde. A fii winndannde maaɗa, kala heen taƴere, tonngat miijo. Tawi winndannde nde ene heewi miijooji, yeru kaalanɗaa ko karalla kese, e nder karalla kese, a jubbii heen oto, walla avion mbiyen, avion, nafooje ɗe jogii, walla ɗe waɗi, walla bonannde ɗi waɗi. Ayi, kaalaa ndeen toɓɓere, kaalaa toɓɓere, miijo ngo timmi, naata téléphone. Ayi, toɓɓere wonde noon ko miijo won, ko miijo avion, gaa ko miijo téléphone, fof ko karalla kese noon, kono ɗa e haala, a yalta lowre ma e jaati, kono noon e nder lowre nde a naati heen lowon tokson. Ɗum kadi, aɗa waawi waɗde ɗum e mbaadi taƴe taƴe. Rokkude kabaruuji, humpitooji, woni no mbaɗɗon ni en, machallah. E nder njaajtirka, so en ƴeewi doole mooɗon haa teeŋti danɗe 7, 8, 7 en, 7.5, 8.5, ɓeɗon kañum en, machallah, ko namdaa ko yo njaajtinir fof, ƴeewen men taw en tawe toon, en tawe toon. Ewa, rokkude kabaruuji, so en ƴeewi kabaruuji humpitooji, joomum humpita en, sabu ɗum ɗo keewi, sabu ni en, sabu, ewa. Yeruuji ballitooji miijooji men ɗi, a yeru ƴeewon dalillaaji ɗi. A hokkat kala sahaa yeruuji ɗi. So a yii wonde a ngaddi bonanndeeji, a haali on sellaani, a hokkat holli bonannde ɗi ngaddi. Ewa, so a waɗii noon tan, ene waawi wooda ko keɓɗaa heen kadi. E heddi ko tonngol ngol hankadi. Ay, tonngirka walla tonngol. Ngam waɗde tonngol, eɗen mbaawi wallitoraade ɗee ɗoo toɓɓe walla ɗee toɓɓe. Ay, toɓɓere adii tonngude nde. Holko woni tonngude ɗo e ndii ɗoo mbaadi faantaani ko jippitinde miijooji ɓurɗi himmude e winndannde nde? Ɗum wona telecinaa ɗum, winndannde ma no kaalɗaa nde jaatinirka. Ko kaalɗaa heen ko fof, a ƴeewat heen miijooji ɓurɗi himmude, ɓurɗi tabitde heen. Tawa addaani dalillaaji ɗi ni, so a welaama, kono miijooji ɗi tan, tellitinaa ɗum, fawa les. Ay, sahaaji ina jojji nde ndokkaten yiyande wattindiide. So ƴeewi winndannde caktiiɗo Hawa Jibi Jikku, ƴeewaali ɗum ɗoon. Eɗen mbaawi wiyde ko ɗi moƴƴini fof, won ko ɗi bonni, kono enen tan nganndat ɗo kuutortoɗen. Ay, ɗum ɗo ko feere hokkude yiyande wattindiide. O haali jiyanɗe makko to ɗe boni e to ɗe moƴƴi. Kono hokki to bonata e to moƴƴata ɗo fof hankadi, ko enen tan hankadi mballitorto, ƴeewen no waɗde ɗum e fannu ɓurɗo yooɗde. Ɗum ko yiyande sakkitiinde. Kala nde kaalɗaa geɗe baaɗe ene moƴƴi, ngadda yiyande ma wattindiide. Ɗum waɗi kanko, machallah, winndannde makko nde ko bannge binndol ngol o ɓuri yande. So en ƴeewi kono bannge lelngo, machallah, ɗum hokkimi toɓɓere. Sabu jogonɗen hokkiten ko hedde joyi en, walla jeegom kam, jeegom jogoɗen hedde, kono Heddi ko fof ko no lelniri ɗum ni, machallah. Ewa, ina moƴƴi nde tarɗo o anndat kumpiti, woni kabaruuji walla humpitooji, humpitooji woni gannde, taw tawi ganndal kaalen ɗen, ɗe heɓi e winndande nde. To tawi pinal kaalen woni pine, ɗe heɓi heen ɗe. Ɗum woni humpitooji ɗi tan e mbaadi kuuɓal. So neɗɗo tawi winndande ma haa paari, haa yettiima e tonngol ɗo, tonngol ɗo o tawi tonngol ngol tan, omo foti anndude ko heɓi e nder winndande ko fof. Heen sahaaji ɗum waɗi, sartooɓe mbinndaaka, keewaani ƴeewde njaacinirka ka. Keewi ƴeewde tun fuɗɗoode nde, to ngardiindi ndi woni, to ngardiika ka e tonngol ngol. So ƴeewi ɗoon tan, paami ɗum tan, gasi. Heddi ko mbiyata wonde ken selli. Sabu to so moƴƴi, dow o moƴƴi, les o moƴƴi, en seeɗa ko hakkunde nde wasata moƴƴi. So en ƴeewi tan, ndokken yeru enen, waɗɗooɓe école ɗe, hakkunde doole meɗen njiiti, doole meɗen, wonaa fof kam, kono doole heen. Kono woni e mooɗon mbaɗi tan ko tonngi. Ay, tonngi. So a ƴeewi woni en mbaɗi toon, woni konngi ni, konngi ni, goo ɗi tati, woni en hay so mbaɗaani goo, mbaɗi toɓɓe, toɓɓe, toɓɓe. Kono ɓeen, so mbaɗi picc, ɓe ko tonngi ngonɗi e waɗde, ko miijooji, kono ɓe ngalaano kamɓe njaacinirka, ɓe ngalaa toon gadiika, ɓe mbaɗi tan ko tonngi ɗi. Ɗiɗo kelmeendi, walla ndiɗo kelmeendi, eɗen mbaawi ɗum naftoraade kadi, wonande jannguɓe arabe walla français, e ngardiika walla ngardiide, ko kañum woni ko arabe ko al-muqaddima, français wi introduction. Ewa, njaacinirka kañum woni arabe ko al-ard, walla français wi ɗum développement. Ɗo tonngol walla tonngirde kañum woni arabe ko al-khatima, e français wi conclusion. E ko ɗo winndande meɗen haaɗi. Tawi eɗen njogii heen laamde, bisimilla meɗen, eɗen mbaawi fawde ɗo, so tawi eɗen njogii heen ɓeydi kadi, bisimilla meɗen. Eeyi, Ceerno Jaafa Leñol, a weltanaama, moƴƴere Allah e ma. Eeyi, min, manko faamde to mbiɗa, to cahriɗa winndannam nde ɗo. Mbiɗa kam tonngol ngol. Nafoore nde, no wonde bonannde nde, mbiɗa motaano ko mbiɗa winndi ɗon. Ɗo mi faami. Ko tonngol ngol, hol toon to mbaɗmi tonngol? Ɗum manko mi faamde, mi naamndi ɗon, jaafɗa. Eeyi, ko noon, Hawa Soumaré. Eeyi, tonngirka, so a yiɗi ɗum faamde, hetto facciro ngo. Bannge tonngol e tonngirka fof gootum ni, bannge winndande ɗon. Ewa, hetto ɗum moƴƴi. So a faami ɗon, ma faam ko haalde. Aan a yaññaaki winndande ma nde. Winndande ma way ko no waɗi toɓɓe tan ɗe cuɓitiɗa, njahɗa cubtiɗa. To bannge bonannde ngaɗɗa heen toɓɓere wootere, bannge moƴƴere ngaɗɗa heen toɓɓere wootere. Woni nafoore ɗum. Ewa, haala ma ka ne herƴi, so a ƴeewi, yoga e yimɓe waasɓe heen ndimaagu e aadaaji mumen. Ewa, kono a haalani honno yimɓe mbaasiri aadaaji e ndimaagu mumen. Honno wonirta? Ewa, won faggiiɓe heen ganndal e ngalu. Honno wonirta? Aywa, kadi yimɓe ngannda ko holɗen e karalla kese neɗɗo faggiri heen ngalu. Ɓe ngannda kadi holɗen e karalla kese neɗɗo waasi heen ndimaagu walla aadaaji. Wadde ɗo a yaññaaki, a naataani e lowre nde, a addaani ɗeen kuutorɗe, kaalɗa tan ko karalla kese, ngalu dañaama heen, ganndal dañaama heen, e ko noon ndimaagu e aadaaji waasaama heen, gasi. Adi ɗum ko tonngol woni ɗo, tonngol haala.